jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare garti hannde oɗo ñalawma talata hawri ko sappo lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi addan ɗon habaruji moon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko États-Unis ɗumɗoterɗen ɗum noon ma en jaako toon kadi to Pennsylvania ono kanko tuumaɗo ko kañum wari directeur oɗo société assurance yiyama hannde kanko hoore makko omo woyto wonde ko yiiɗa kadi nawede toon to New York sifti noon tan on anga ko Pennsylvania kono noon ene woodi ko mbiyata extradition ɗum noon ko nawte toon to New York toon no ñawoyte hande toon to États-Unis hono kanko Donald Trump mono continue ɓeydade madde yimɓe wonoɓe laamu makko janggo noon ene wayno ko suɓaɓe makko ɗiɗo surtout en mo suuɓi yo arde défense jogoto ñallude toon to congrès ɗum noon ma fotti républicain je démocrate ha hawnaki kadi ma janggo ma ande est ce que kanko mo jogui yimɓe ɓe ganduɗa timmuɓe kene wawi walludemo ɗo ɓenna confirmation habaruji men international ɗiɗo donc toon to Syrie caggal nde gouvernement makko Bachar al-Assad jiyandina hono kamɓe rebelle en ɓe ene wayno ɓe nomi hono gardotoɗo laamu mabɓe ɗum noon kadi men ƴeew way kamɓe Israël holko woni sababu hande kadi ɓe ñalli ko bombardude won banggue toon to Syrie habaruji men international ma nawen toon to Tchad hono kamɓe français ji ɓe puɗɗima nawtude avion ngaji mabɓe ɗi bombardier ji mbiyata ɗum mirage ko hunde wande surprise no fewi par ce que maydu tol holko wonno nandiral hakkude kamɓe français Tchad miccade jokkodiral gongal hakkude ɗeɗe leyɗele ma jaton to Mauritanie batu dental leyɗele Afrique fuɗɗima toon hande ɗum noon ko batu ngu haalata ko fate jangde fate cukako e ko fate kadi holno ligginirte ɗum noon e wayno ko Mouhamadou Cheikhul Ghazouani artingol no batu e ma en ƴeew kadi hono arɓe toon hono kanko Bachir Diomaye Faye pottital makko ngal waddi e gardiɗo leydi Algérie hono Tibun ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma garto deseji muɗum joni joni siftinde on tan hande ko talata sappo lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ma en garto joni joni Senegal, ha Puntland, ha Cameroon, Afrique o Amérique. Ono fof deftere radio Diol garaje nde bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiira moon haade men nadde habaruji ko fate weeyo d' abord tumnade kadi ko goom tuppirude ko fate weeyo ko haali ne wayno ko oɗo ñalawma talata température o surtout e nder jamma ma yettoyo ma tello hakke no wona moins 2 degré Celsius e ɗum noon kadi en ɗamina wonde ko hawnaki balɗe garoje ɗi ñande alarba ñalawma ma woni 3 degré jamma ɗi ma ɓuuɓ ha yettoyo moins 7 degré donc tugui talata ha fate alarba hawnaki ma watto waɗi neige seeɗa hay sino ko neige o hewata ñande alhamis ma température monte seeɗa wuula ma donc ma en gone 0 degré ñalawmaji ɗi jamma ma telloy ken wona moins 6 degré ɓuuɓol tugui aljuma fadde altine garowo donc ma monte 7 degré aljuma 11 degré ñande samedi ñande dimanche ma to 12 degré Celsius ñande altine ma to 13 degré Celsius donc en tamina kadi hakkunde ɗeɗo balɗe foof hawnaki ma tuɓoji kadi ngar tugui samedi hayten ma altine ma hawnaki ma wat tuɓoji habaruji men toon to États-Unis hono kanko tuumaɗo wonde ko kanko wari hono oɗo gardeɗo compagnie assurance biyeteɗo Brian Thompson kanko tuumaɗo noon wiyete noko Luigi Majino ene wayno yiyama hande toon to Pennsylvania mo habto pour surtout nde o ittete eno toon to tribunal to nawed bangol jeeyagueɗe ɗe o haalata kanko hoore mo wullito o ko salade mo wi nawtede toon to New York kamɓe hohoɓe toon to New York ene wayno ɓe ɗaɓɓi ko yaaci wonde ko yo artira New York tawde ko toon waɗi bonande kono e tugnade avocat makko ko haali wonde ko nangaɗo leydi fof ni jogui droit ji mum kono kanko hoore makko mo jogui droit ji makko ɗo nangaɗo Pennsylvania ɗo yo ñaawe ɗon ene wayno ko siftini ɗon tan ko nanguira ɗon to Pennsylvania ko wona pour bargol hono Brian Thompson o nanguira ko mo jogui carte d'identité ji ɗiɗon carte d'identité kañƴi fof taw ko wona carte d'identité gongira gonga donc wawi wonde fof ene wayno ko nawtetemo toon to New York hawnaki koko ñawore makko kadi ma ɓeyde sattude donc o faama oɗo saji gueɗe nayyi ko patuɗe e bargol Brian Thomas ɗum noon ene wayno kadi ko ruttita histoire makko tawama kanko hoore makko windino Facebook ko gueɗe kewɗe holno wardirta yimɓe ɓe ganduɗa surtout en ardiɓe compagnie ji assurance uji kadi haysindo kanko ko suka tinninoɗe e jangde mum surtout nde woni université ji e kadi ko neɗɗo mo toujours biyaɗo belɗo kono ene wayno ko
ɗiɗo dumunaji fof jinnaɓe makko toon to Californie ene wayno jiyanimo gandanama ganda to woni kañum koye men jehino toon to hohoɓe pour yiide wonde ko o majjiri ɗumen ɗum noon ene wayno oɗon dumon fof kanko hoore makko wonno koye lawol fewjude peeje makko pour no wardiri surtout henne artiɓe won société ji won surtout koyen assurance ha hande noon anda ko holko woni sababu kanko hoore makko waɗi ɗum kono noon ene wayno ko fuɗɗi yaltude ko kam ko hunde kanko hoore makko dow fewnisino ko ɓooyi pour wadde ɗum habruji men hande toon to Washington on kanko Donald Trump yimɓeɓe fuɗɗi ƴeftude walla yimɓeɓe suuɓi pour yo gardu yo gone laamu makko won joguiɓe hande caɗele ɗum noon e jeeya hen mo suuɓi yo won toppitede ko fate défense leydi ndi hono kanko Peter Hegseth e ɗum noon e nder ko fama janggo kanko Peter Hegseth maw ñallu toon to congrès ɗum noon kadi maw jodde yimɓe sénateur uji hewɓi taw ko républicain ji e démocrate so tawi kamɓe sénateur uji républicain ji ɓe mbawani dañde keewal kamɓe fof ɓe dakkodiri pour wonde suɓademo kanko pour yo waɗe confirmation ne wano o yarata yeeso won haalluji jaltoji ha hande ne wayni ko haalluji ɗi en surtout henna haalluji makko contre rewɓe neldede toon to ko mbiyete combat ɗum ɗo fof ko haalluji ne wayni gartiraɗe oɗo saha joni hawnaki républicain ji so potte makko janggo ko ɓuuri hen hewde mabɓe so dakkodiri ene wawi ɗum yaara yeeso kono noon so tawi tan o dañi ken wona yimɓe ken wona nayyi walla joyo taw ko républicain sénateur uji ne goni contre makko ene wayno ko alay saago kanko hoore makko mandat makko retiré ko fama noon toon to Washington ko ɓuuri hewde républicain ji surtout henna ɓuuri ɓe waɗa Donald Trump ɓe dakkodiri kam fof wona kanko Donald Trump on foti segde hono directeur FBI o lomtino ɗum ono biyeteɗo Patel noon ko supporter makko kanko Donald Trump kañum hoore mum haysinde ko avocat ni kono ko neɗɗo kalɗo haalluji kewɗi taw ko haalluji ɗi ganduɗa beñiɗi seeɗa ko fate contre laamu ko fate pelle laamu surtout ko en FBI en ko gueɗe ɗe ganduɗa eɓe jiiɗi momtude ɗum eɓe jiiɗi kadi waylude FBI gardi ko muɗum ɓe mbaɗa hen yimɓe mabɓe yimɓe ɓe ganduɗa jaɓanoɓe Donald Trump kala décision mo Trump ñaagui ɗumen ko wawi wonde fof en wayno ko ɓeɗo yimɓe ɗiɗo ɓuuri wonde oɗo sa joni joguiɓe caɗele est ce que jogori ɓennude pour confirmation walla jogorani hande toon to Washington en wayni ko kumpani woodi oɗo sa joni kanko Donald Trump ñalawma makko gadan holko jogori wadde surtout en ko fate impôt ji ɗi wiyata mo ɓeyda e gueɗe ɗe ganduɗa gummotoɗe toon to Mexico e gummotoɗe toon to Canada ko e nder haalluji ɗi o haalno e campagne makko en ɗum kadi on continue haalde ɗum hande kala produit ji ko guittaɗi toon to Canada guittaɗi toon to Mexico mo ɓeydi hen ken wona 25% ko impôt ji muɗum o haalini kadi kanko Donald Trump o wi kadi kala gueɗe kadi guittaɗe toon to Chine ene wayno so tawi o ɓeyta ko 25% e ɗiɗo produit ji gummiti Mexico e Canada toon to Chine mo ɓeydi hen kan won 35%. Kanko Donald Trump kadi e nder campagne makko haalini kadi o wi wonde ko leyɗele keddiɗe aduna ɗe fof kala produit ji guittaɗe toon maw faw hen 10 à 20% noon ko gueɗe ko impôt ji ko fate tinnude ɗum ɗo fof noon e peeje makko kanko Donald Trump e kadi yimɓe supporteur ji makko ko wiide wonde ko hankadi Amérique ne foti wawde wadde produit ji gummotoɗi caggal leydi ɗi fof taw ne wawi wadde ɗum e nder États-Unis andaka taw holno ɗum jogori wade est ce que jogori ɓeydade tinnude gurdam par ce que so tinde on Canada e Mexico e surtout leyɗele ɗe goɗɗe ko wayno Chine ko ummoto toon naata États-Unis ko gueɗe ɗe ganduɗa en yimɓe won famille aji ɓe ngala doole alay saago mbawa hutorade ɗiɗon produit ji coggu muɗum ɓuuri famdude cogguji goɗɗi hawnak pewteɗo e Amérique bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar habruji meɗen international puɗɗorɗen ko toon to Syrie kamɓe groupe oɗo rebelle heptiɓe toon laamu kanko Bachar Assad en wayno ɓe mbawi nomde hande neɗɗo moɓe jiiɗi ardo laamu mabɓe en wayno ko oɗon neɗɗo kadi wiyete ko Mohamed El Bachir kañum hoore mum jeeyano koye groupe mabɓe gonɗo toon to région biyeteɗo Adleb kañum wonno groupe de salut syrien kañum hoore mum kadi ne jeeyano e batuji kewɗi baɗoji hakkude kamɓe oɗo groupe Hayat Tahrir al Sham ɗum noon ko groupe rebelle keftuɓe laamu e surtout gardiɗo rébellion biyeteɗo Abou Mohamed Al Julani o wawi kadi wallude ha jonde waɗi hakkude mabɓe kadi e gonnoɗo gardinoɗo gouvernement Bachar al-Assad caggal nde yandinade hono biyeteɗo Mohamed Al Jalali ko wawi wonde fof en wayno ko kanko jogori wonde gardiɗo laamu toon to Syrie ko fati Syrie noon en wayno ko teskirama hande hono kamɓe Israël naɓe ɓe ñalli kadi ko bombude toon e ɗum noon e tugnadi kadi rapport gummi toon taw ko Al Jazeera haalde ɓe mbi wonde ken wona 14 capanɗe jeetati yanande ɓe kamɓe Israël no ɓe mbawi bombude toon ɗum noon koye balɗe 4 ɓennuɗe e ko yiya kadi ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe bombude laaɗe gonɗe ndiyam ɗe ganduɗa hen tawde ko laaɗe ɗe henna ko kamɓe tuumi wonde ko ISIS ko hutorto ɗum pour werlade mabɓe kamɓe bomboji kamɓe Israël naɓe ko wawi wonde fof en wayno ko kanko
kamɓe heɓtuɓe laamu ɓe mbi wonde ko maɓe ƴeew kala yimɓe wallondirnoɓe e kanko Bachar al-Assad ene wayno ko ñaawde ɗumen walla nanngude ɗumen wawi wonde hono kanko gardiɗo ɓeeɗo rebelle en hono kanko biyeteɗo Al Julani aɗa wi wonde ko hankadi Syrie naaɓe o yiɗi ko rendinde ɗumen ko leydi Syrie tampi ɗiɗo duuɓi 14 guerre mo woni o guerre mo gasata ɗum noon o yiɗi ko deejre wona toon e kadi wona jaam won toon toon to Mauritanie tiwnade habaruji gomiriɗi toon to agence Mauritanie d'information hono kanko Mouhamed Cheikhul Ghazouani wudditi toon botonde batu ngu kadi koye leyɗele jeeɗe gotagu leyɗele Afrique ɗum noon nguɗon batu kadi ko batu gudditago e ndeɗo hitande pour haalde ko fate cukako fate jangde haalde kadi ko fate en ligginirgol kanko Mouhamed Cheikhul Ghazouani wi wonde ko ene wayno ko hankadi alay sago leyɗele Afrique mbawa heftinde wonde ko cukaku ngu e rewɓeɓe réalité ji gonɗi oɗo sa joni ɗi alay sago duttane pour beele mbawa wallude ɓamtare leyɗele Afrique e ɓamtare kadi liƴƴi Afrique ko ɗum woni sababu e wiide makko e ndeɗo hitande honno gotagu leyɗele Afrique wawi ƴeftude oɗo thème pour wadde nguɗo batu fatungo e fate jeunesse ko fate jangde e ko fate kadi liggingol ene jeeya kadi e teskiraɓe arɓe toon hono kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal e kanko kadi cuɓaɗo ko sakkirkor yo ardo leydi Algérie hono Abdelmajid Tebboune kanko Abdelmajid Tebboune noon ko ngol ɗo woni lawol makko gadunol arde toon to Mauritanie ɗum noon ko caggal kadi nde o waɗa réélure ɗum noon kadi e sibabude gargol mabɓe toon nguɗo bato hono kanko Bachir Diomaye Faye kadi o wawi joddade hono Abdelmajid Tebboune sibabude jonde mabɓe kadi ko anniye mabɓe kamɓe ɓeɗo ardiɓe ɗeɗo leyɗele ɗiɗi yidde tinnude jokkodiral gongal hakkude Dakar e Alger e nder konngol ngol ƴefti kanko Bachir Diomaye Faye o windi ɗum e page makko ex o wi wonde ko o wawi dañde jokkodiral bangal fayida hakkude makko e président Abdelmajid Tebboune ɗum on woni président république algérienne démocratique populaire o wi wonde en wayno gostodiral miijoji koko fate anni mabɓe kamɓe ɗiɗi ɓe jogui pour wawde tittinde jokkodiral gongal hakkude leyɗele mabɓe ɗeɗo ɗiɗi ɗum noon ko kanko Bachir Diomaye Faye ko ɗum o haali hande toon to Sénégal hande ne wayno ko kanko ceggol makko toon to assemblée nationale hono kanko Barthélémy Dias kurde mo ƴefti hande o haali kadi wi wonde ko kanko hoore makko e yimɓe ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ɓe mbawata uppude tan ceggol makko toon to assemblée nationale yarude noon ɗum wonde donc ɓe mbawi wadde appel oɗo saha joni o wi noon appel makko e tugnade kadi konngol ngol haali o wi wona ɗaɓɓude ruttitade toon to assemblée nationale mais ko pour Sénégal naaɓe mbawa yiide wonde ko kañumen koye min wonde ko e ɓeɗo joguiɓe laamu joni est ce que kañumen koye min en gonɗin ko fate gonga e haqqi goto foof e nder leydi o wi wonde ene wayno ko foti ƴeewede ko kala ceekaɗo gonko yimɓe won yimɓe heddiɓe toon kañumen koye en potani wonde toon ɗum noon hayso haalan hay inde goto ene wayno ko haalduji makko joforo ko Ousmane Sonko kanko Barthélémy noon siftinde on tan ene wayno ko ɗaɓɓade ummade ministre toppitito ko fate justice ari neldi toon to assemblée nationale pour wiide wonde ko ene wayno tawde kanko hoore makko meeɗi ñaawede sibabude mayde oɗo biyeteɗo Ndiaga Diouf pellaɗo toon e hitande ujunaji 2012 ɗum noon ko yeeso mairie Mermoz Sacré Cœur ɗum noon ko kanko dirigeant ɗum kanko Barthélémy to ñaawedemo kanko Barthélémy pour wonde ko kanko woni responsable mayde oɗon ko ɗum waɗi kanko ministre de justice o waɗi ɗaɓɓande pour wonde kanko Barthélémy poste makko toon to assemblée nationale yo momte kono ene wayno ko haraleɓe fate droit nane continue nen dugde hen kanko biyeteɗo Abdourahmane Maïga wayno kadi kañum hoɗum ko joguiɗo karalagal ko fate droit o haalino surtout limti hen kuule 117 patuɗo en holno candidat ƴeftirte e holno candidat kadi jaɓirte e surtout o haali hen o wi wonde ko so tawde conseil constitutionnel haalino wi wonde ko neɗɗo pour wonde jaaɓe wonde ko candidat alay sago ummo toon to ministre toppitide ko fate woteji kañum hoɗum ko kañum waɗata ndeɗon ɗaɓɓade kono noon tawde arane mabɓe tawde conseil constitutionnel kañum hoore mum jaɓino wonde ko Barthélémy ko candidat kadi ko éligible ko bawɗo wonde candidat ala ko foti artirde kaɗon haala ko ɗum waɗi kadi hono karalla goɗɗo kadi biyeteɗo Ndiaga Sylla kañum woni ko karalla kadi ko fati droit haali hen surtout kuule mbiyata loi organique 162 ɗum ɗo fof ko wiide wonde ko kamɓe assemblée nationale segde Barthélémy Dias ko welsindade won kuule won tawde ɗum ɗo henna ko hunde wonde ma won duuɓi tati e kadi kanko hoore makko ko continue wonde maire kadi ene wayno tawde ko conseil constitutionnel jaɓi candidature makko ɗum ɗo fof ko hunde jiiɓinde oɗo saha joni haala ka gasani toon to Sénégal kam ko ɓuuri hewde e kamɓe opposition ɓe no continue wiide wonde ko kaɗo haala ene wayno ko jobtor wonande ko Ousmane Sonko waɗi ɗum kono noon ene wayno ko tugnade e ko laamu haalata wi wonde ɗum ɗo fof ko hunde fonde waɗede e constitution leydi Sénégal yamiri ɗum
خبرج من عند تونتو تشاد هنا كانكو محمد Edis Debi etmu etungna dikade yamiro re conseiller ji national ji gonde tonto Chad bawi weydude grade makko pour wiide wonde oɗo saa yo nomme maréchal nomme de maréchal noon tonto Chad en woni ko kanko woni neɗɗo ɗiɗaɓo caggal nde bamma ko kañum hoore mum nomanoma maréchal haade mum mayde en hitande ujunnaji ɗi nogasi goo kadi mbi wonde ko kanko non seulement ko neɗɗo baɗo liggey mum en tant que militaire mais kadi ko jiɗɗo liggey makko e ɗum noon e wayno ɓe kolli hen yeru e nder tan lewru octobre hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi kanko hoore makko en tant que général en tant kadi ko gardiɗo leydi ndi ko président kanko hoore makko wawi no dirige opération ngaji ɗum noon ko wondude militaire uji haaɓe ɓoyede toon opération mo mbiyata haskanit ɗum noon ne wayno ko oɗon saaha ɓe kaɓanno kadi ko yimɓe jihadiste uji wonɓe toon to région ngaji lac Tchad e ɗum noon kadi e wiide mabɓe kadi sibabude woteji ɓennuɗi kanko hoore makko no waɗiri transition haade caggal woteji ɗum ɗo fof kadi ko hunde exemplaire ko ɗum waɗi kamɓe conseil national transition no mbirni ɓe mbi wonde ko alay saago nommé maréchal ha hande ko fate Tchad ne wayni ko teskira tan hande hono kamɓe France naɓe mbawi kadi yamirde avion ngaji mabɓe ɗiɗi mirage gonnuɗi toon yongumo leydi France ko yacci ko siftinde on hono ministre mabɓe des affaires étrangères kamɓe France waɗino ɗaɓɓande wi wonde ko ene wayno ko jokkodiral hakkude mabɓe France e Tchad ɓe goni koye ƴewtade ɗum caggal nde kamɓe gouvernement Tchad men nde ɓe mbaɗi déclaration ɓe mbi ñande nogas jeetati lewru novembre ɓennuɗo nde ɓe mbi wonde ko jokodiral militaire agal surtout ko fati e défense gonnogal hakkude Tchad e France ene wayno ko dartinama tugnade kadi ene wayno ko kamɓe gouvernement Tchad surtout jogui toon konngol noɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe Tchad e kamɓe France ɓe dakkodiri kanko ministre toppitiɗo affaires étrangères Abdourahmane Koula Malla ene wayno ko ɗamini ken won ɗo e lebbi jeegom kala ko France naɓe joguino toon ma gas ene wayno ko balɗe ɗiɗi caggal nde o haali ɗum nde hono kanko premier ministre mo Tchad wayno artino kadi e konngol o wi wonde eɓe jiiɗi wonde ko yimɓe français ji wonde toon walla kala doole France gonde toon to Tchad mbawa yaltude leydi Tchad ko yaaci ko ɗum waɗi e nder oɗo talata hande hono kamɓe France ɓe pellit mbi wonde ko avion ngaji mabɓe ɗiɗi mirage gonnoɗe toon donc mirage uji tati gonno toon avion ngaji ɗiɗi hen mirage yo jaltu leydi ndi ko yacci mirage uji ɗiɗɗi nde jalti gummi toon to base mabɓe base aérienne gonnoɗo toon to Adji Kosel ɗum wi toon hande ko 1h15 heure locale avion ngaji ɗiɗɗi kadi gonduno koye avion goɗɗo biyete MRTT ɗum noon ko avion mo ganduɗa ene woni ko avion citerne kañum hoore mum yaade majji kandi mirage ɗi pour haaɓe paati toon to France ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko développement mbayli ko jangu gongol hakkude jokkodiral hakkude France e kamɓe Tchad kono ene wayno ko hande ko laamu Tchad haalata wi wonde ko ene wayno ko jokkodiral diplomatique hakkude France e Tchad ala fof ko sa wayli hen ko jokkodiral koɓe jinno waylu tan ko jokkodiral militaire agal gongal hakkude kamɓe France e kamɓe Tchad bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi kabaruji min jogo noon hannde oɗo ñalawma talata sappo lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ko musidɗo mon Amadou Touré haaldanoma mon yen mbaala jaam ha janggo kadi so Allah jaɓi on jarama.